bandiraɓe e sehilaɓe musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo ƴewgal jawngal udditare caɗele dewgal caɗele baldi jiɗɗo kayitaji jiɗɗo ɗannade lorngal danawal welnude hakkude ma e gollidiɗo ma e kala rafi bawɗo wonde dabare sukuñaɓe jinneji korte ɗe gueɗe kala ko ceerno wuuri baylo gandiraɗo karama ko winda jaabo yawri ɗum ko ɓiɗɗo leydi Guinée kono o saaha o jooɗi koto Casamance o ceernajo noon ko jabanaɗo to leydi makko Guinée ko nonne kadi to leydi Gambie Allah ina wawnimo ko waɗata ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko ina wawi noddudemo e 77 706 03 54 77 706 03 54 bandiraɓe dogue law jiidon e ceerno wuuri baylo ceerton e kala caɗele. Putain, bara canki, bara sankora kade. Oh, lagi sa telepon ha boy wulle tan don canki. Ay wala ki, ay. Toy, ndo wari Mamadou. Dum no warduma dani nder telephone mun warma, bon telephone ma wala. Jabar won jinno ñamti, mais kanko pour ñama mo il faut ñama d'abord. Sama boy artuga, chapa hol yo ni jidda ñam, on battuda ñamde yim. Ay wala application. Sahibi. Ko fam jim halde woni. Sa fam ni kam tan mi fama ko min o application sahibi mo sa nari do. Genre 300 francs rek jigina. Javan jegum jigina. Javan jegum but. Dum heccenki wona. Jonno. Heccenki après mami choisir wonen équipage. City ne Sudan no e West Ham. Manchester City ne Sudan no West Ham. West Ham. Arsenal pour nous jouer de Tottenham. Ça pour la France on no Lille et Montpellier pour nous jouer. Après mon Paris be. Ben gagné. Javan jegum wonno. Allu bali kam tan on jour mi hebi 500,000 heccenki wona. An hoorema taw ngel do portable tan ko dido zoru dum do tan wonno saban hande non neddi hino murto on batum tante hande Real e Benfica no Real ne wonde Ligue Champion wonno Real e Benfica ne jono Barça ne ponno jouer e Real Sociedad fof gagni haydi match Barça o boy hebe mayo capan jeegom boli so mi wadi dum hande so mi wadi réussir hande so on gagni non Barça on don mo biida jon so fiino be tan 3 millions ke bandom hande million ay te hakkude ma yalla sa biida ko dum non biyama am do so yan dum joni min joni min Amadou joni holno kebranmi dum do abituna min sahaji dani min jori to min jori sahaji lawol do kantinel ngel da abituna min tan kala dina min ko mbadi mobiliser min jodi hay goto haldira goddo go bari concentré dum non non min non badde min yeta don rewbe ko worbe tan jeer min ñuki worbe tan joni ko buri yabde woni woji sa yidi mo dama télécharger application mo dama créer compte à partir de ça en tant que ça 300 500 ko dida wadi pari ala min dum go bu sédé gëna tour min ujunere nanan ujun 10000 en 15000 tan tay joni mi so équipage di fof tay joni Manchester City dem jogi Erling Haaland Erling Haaland attaquant mo be Norvégien ganda wakma kanko o fofara o markatan o fofara ko biyo bado no fune o on bode joli an nen habbu sukunu ga o markatan haali go ko bitor no parier yettara ko City taw ko Manchester United ton dida Marcus Rashford non don Anthony non don Anthony Martial non don ben xam inde zone bindan entraîneur en suma dor en manda sa yidi biya Haaland ko marko sa yidi biya marko ko premier mi-temps genre afalo dal ala perte kasi joni boy télécharge nam mi jogi téléphone non jafaro hayna tam plus dem tan téléphone am nay kalis biab wannam do affaire kalis biab do won non joni hono nan nan mi kalis sam téléphone walla ko compte jam di mbadat kalis wala di compte ma badi kalis di jogi badi kan bata synchroniser compte ma euro compte ma odo tan bi no weddoro to c'est facile kasi dum tag min bankara kan dida min jigi do on nyantor to bade kese hande jango chanson pade kadi lafaaji jango chanson so mi bika min battu wadde kono dido ceki goddum wala boy diaw wada wadde ceki mon ni won tarkinda original non hajira tan tarkinda ma affaire jo kay wada hen tarkinda Dakar kalis ligita ha Dakar kalis so jerta yan connexion man yawi de 4G jogi do téléphone boy am non ir 92 a joni o joni sa hebi dum wala hebo asol iPhone sa nangi foot iPhone non man sal van turon iPhone wala ana deba ala hidar min an burnim kalib non parce que an ada labana mi reedu boy nan
aɗa laaɓanami reedu kadi ko aɗa yiɗimi kono o mbaɗono kuɗol cigarette aɗa naata towa korle attino woppatam kaalis neɗɗo moƴƴam yiɗa bammu en déjà ɗum gaddade déjà jaganayima ko tottuma place jaganayi ɓoɗo mi soodoya ɗo ñaam jaganayi makko mi soodoya sema moƴƴi yo wona ɗiya boy macce woni ɗo gasa hakkude men noon wona ceerno Modou wona ewa wona hay goto e maɓɓe min kam min jeeyi ko gasi korsuko aɗa jeeyi ko korsuko merci boy Arsenal City Real Barça moƴƴi nani joni somi gañi wol joɓo won cafaro yaɓuma ɗum to jiyatmi safar sako yoɓan waɗa kalisam tan mi yiɗi yo safar safar ɗon mbayi hewde ni somin jottoro an gaya ɗon tan safaro min ɗimi fof wi ɗum yoɓam non sa yi ɗon tan ma taw ɗon cafaro ma heɓe halis ma gasi wadde ne jaggum fof mi rewa ma min ke ala debani so Allah jaɓi won nangu tan de noon jaha mbiya ɗo pamɗude wattami jam fatama nanɗon baba ko min addi noon chef de quartier o te ala ko gaddirmomi so wona haala baba Amadou par ce que baba Amadou noon toro c'est trop ko waɗi sukaɓe leegal ngal ɓe fof o wattiɓe zone piimi qu'est ce que piimin ji fof boy mo heeɓi o nawa ɗum toon zone ɗum par ce que wiyata boy ɓuuri wade jaggude yimɓe leegal ngal noon umanima baba Amadou goto fof nani wi ne waɗamo porté plainte anani te mi wi délégué yo ar noon kalda e makko par ce que toro c'est trop baba Amadou nani fuɗɗo ɓurtinde baba so yiɗi noon kaala hen inchallah mom haalde makko c'est ça ay ko wi ko noon tan yaaki de toute façon ala fof jinnaɗo mo arani gallam na kalmiso kam Amadou ƴetti sukaɓe mumen manna ɗum peemi ene joue carte ɗum c'est interdit dans ce quartier amin quartier noon ko min woni chef o ko min Allah fawi ɗo min joni ɗo laamu min joni ɗo police a faami kala garowo koye gallam arata sa yini mi ari ga ko sababu no kaaliɗo ɓuuri kam ar ƴeewen paawo mais sinon nan ɗum mi jooɗo mi waɗa ko mbaɗanmi ko a faami mi nomo police o soke jarani yaade police Amadou koye source woni eyyi no jiiɗamo ni omon lappi source makko mo jooɗi Amadou ɗo e 6 mois erreur mbo waɗi ko cokete baba ɗum kam ñaguiɗoma saabi Allah mom yewtide Amadou baba woppu délégué waɗamo nawamo police baba Amadou ɗo waɗa ko transfert o maire jammaji ɗiɗi kaso o réglata an woppu baba Amadou meeɗa kaso baba Amadou nene meeɗi kaso fof meeɗa kaso wadde an ko a complice makko ko watta ko an yaminimo ɗum mi yamiranimo ɗum an ko tawi ɗum wiya so naati naata way Amadou minen pijji gila min goni sukaɓe ok o ummata ko Fouta arde horande kam ɗo mbaɗa ƴeewoma naata kaso de toute façon minne mi haalnima ko fonmi haalandema ko a faami haaldo e makko haajomo sa haajakimo maminomo to laamu te so sokama a dañat probléme so yi tan a yahat inchallah joni noon mbeɗa hersi kaaluji par ce que ko un jeune engagé omo woni legale ala fof mo haalta haala makko ko référence sukaɓe fof jii ko watta ko lewru ko gala guilana daari café makko sukar makko meew makko ɓuuru makko fof omon waɗa social o waɗani ɗum ɗo de e ɗum c'est pas mon probléme afan ɗum kam mi wonda ko woni probléme om heɗo ko kalamami ko otomi atu gadal inchallah a faami inchallah ok kaaluji jarama délégué yaɓata dérangement jarama délégué min baba min famani an baba hol probléme ma e baba Amadou Khalid non attends an défense ma e baba Amadou c'est trop ñanden holko waɗi gorko nana o yurne tarode he wona ɗum o waɗi yimɓe parani gorko oɗo nde ari ɗo ne commandant presque ƴettode o waɗi muɗum ala fof ko Amadou watta e galle ha paari an so haalama mbaɗamo défendre a wawa woppude o hoota Khalid ko Amadou waɗi ɗo ko fof a waɗi ɗum ko ɓuuri ɗum a waɗi Amadou ko ɓuuri ɗum anani min mami yewtide makko Amadou probléme uji o waɗɗi caggal min waɗi ɗum géré wona probléme feemi donkan wadde géré mami yewtide makko goppa Amadou te wonko nanmi délégué no haala kafe peccata boolde aɗa wawno ɗum feccude e nder galle o de galle o ko Allah jogui neɗɗo kam haadema walloyde woɓɓe wallo jignama ha par galle o ko Allah jogui ɗum beddo Allah jogaki beddo Allah jogaki an Samba Arlaɗo an ka Samba Arlaɗo an ko ɗum welma joni joni mi nani délégué no ka zone baɗɗo engagé nangan sangam aɗa wara bamma mette aɗa wara bamma mette a fonno wiide délégué min jogima